السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. vendira musidɓe on calminama so l'islam min gonɗon en gorɗon fof. eyi ñalawma hannde ko ñalawma altine woni 14 lewru dulqiyada woni lewru seftorandu tan 1446 caggal fergunela sallah sallam ene hawri le 12 woni 12 mai woni maayo 2025. Vendira musidɓe gandirɗon ni e ñalawma hanki o biyata hanki heure 11h kay heure midi woni ko dokkanomi min e Mouhamadou Hadi min mbaɗi yewtere fate wulatul umur en e toɓɓere ndene dental sunna garil mehrud. joni noon yewtere hanki nden wonande ɓe keɗaki ɓe e saggere ina wonno yewtere nde woni Mouhamadou Hadi ina rewe hen ñamade sabu kamɓe ardiɓe dental ngal mbi ko yo yewtere nde udditire ko ɓuri fof fodde udditirede ko so aya Qur'an kaalo ko fati ɗum taw hade hadisaji ɗini mi udditir aya Qur'an o يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم ndoko hunde ayo joni ulil amri minkum oɗa oɗo mahallo yewtere nde e ayo o nde o adda walla nde min telli e aya o tellimi ayo kalimi hoɗum mawqif am ulil amri en haalaɓe ɓe wonde ko woɗɓe joni ɓe fo naate ulul amri kala laamɓe julɓe fo naate ulul amri no ɓe boniri fof madama ko ɓe julɓe kamɓe laamiɓe eɓe jeeyayi ɗofteteɓe fil ma'ruf e haadi wi ɓe woɗɓe joni walla laamɓe ɓeɗo ngala hen ɓay ko tagotaji nanirɗo ni ɓe ka e ngala hen joni noon fero makko ngo firi ngo wimbo yo addi holi pirduɗo ni e sernaɓe inne anden oɗo yonta eya e mi yi toon bindol ma taw babiraguel windi bindol ngol ene wiye ceerno mahi woto woto Ibrahima Ba woto dallinoro Ibnu Battal sabu Ibnu Battal wona sunniyanke hedde Abu Aminata eya Abu Amina firti jaggi Ibnu Battal on wona sunniyanke jahili ɓeydoto haala tan ne ɓeydo weejde ɗum ɗo kam e haala addude haala tan mi ara haala kalami ko tan ciftormi kan mi yino bindol ngol tigui ɓeyɗi foof mawqif ceerno mahi wulatul umur hunde lamde ceerno ɗum suuɗaki keɗotoɗo ha jofti hay tafsir makko hikka hay tafsir makko haɗo korka jawti joni seftorani gonɗi lewru wotul lombi hakkude men korka eyo mawqif makko ne laaɓi ceerno Ibrahima Ba ina laaɓa yadane ma ceerno ma ɗum waɗi mo musidɓe mbimi audio mbo Ibrahima Ba addi denɗol ngal to ceerno ma haali ton go e yaadi koko mbimi ko mataw heeɗaki audio o ɓe mbi mataw heeɗaki audio o non mataw firtorde heeɗaki jomum biftorto tan kam jomum ƴettata ko archive ƴetta tan janggata jar bifto tan adde sikka ko dalili mum taw ko daasi ɗon koko boddi nde ari ko tuukade ɗum e noon wa fo Ibnu Battal wona sunniyanke katan Ibnu Battal ko ashariyanke ko yiɗi wiide kanko oɗo ko Ibrahima Ba ko yiɗi wiide Ibnu Battal o wittali ko namnima ko Ibnu Battal ga natta hen nesna min sernaɓe sunniyanke wuuriɓe ɗiɗo yontaji ɗo Ibnu Battal ko hande woni ko hande naaji o wuuri ɗiɗo dowlaji ɗi gonɗen mbimo yo addi sernaɓe sunniyanke woni heɓe ginnumi ga ko wayino ɓen no pirdi ay o beele ɓeɗo lamɓe joni naati hen walla ɓe natta hen ɗum wonno haala ken ko addi ɗon Ibnu Battal ko hande mate walla kanko anda Ibnu Battal honde wonno o bittali Ibnu Battal mate ko sunniyanke walla ashariyankoɓe ko sunniyankoɓe yo ɗum woni gacce Ibrahima Badi e jahilagal makko nen tan ɓeɗo feñde sen wiyen andi bindi tan kono ndeka aqide kam ko sifre ko zéro ɗum waɗi ko jazira o ƴettata kam gueɗe makko walla arabiya walla oro news walla news sallallahu salamatu lafiya e noon wa fona toon paaɗe eyo e joni noon yewtere nden hanki min mbaɗi yewtere nde heure-uji ɗiɗi min dokkano 11h e midi 11h min mbaɗɗima ha gasi midi mbaɗɗima ha woɗɗoy Hamdoul Hadi wi kañum gasni hanti e firti kañum ina jogui haaju ina dartino ɗo hanti min dartino ɗo eyo emin dartino ɗo
yaw min dartini ɗon kono jaabaki e rewe ñamali o jaabaki joni noon hande altino komi rokkanoɓe kadi memɗin eruji ɗiɗi eyo joni noon kikiɗe hanki gardi e dental are am wi kam wonde Amadou Hadi holli wonde dental to kañum ko jogino ko addi firti kañum gasni ko jogino ko gasni eyi kañum gasni joni firti débat o wi débat o hanti wodani wadde joni noon firti ko min ko namnimi ko ɓaɗi Amadou Hadi alna ɗum jabbol ko min aratami jaabo yomi armi jaabo ɗum e dental ngal yomi armi jaabono yimɓe ɓe saabu yimɓe bureau o mbi ko mami arami jaabo ko namnimi on hori jabade ko min yomi armi jaabo ɗum saabu namnimi on ko ɗum sernaɓe firduɓe noon sernaɓe sunniyankoɓe wurɓe hande wurduɓe ɗiɗo dawlaji kañum hoɗum e sababu jippugol aya o hadis jaaduɗo e aya o wona ko ɗeɗo geɗɗi geɗɗi woni ɗe o hori jabade jomi armi mi jaabo ɗum mbi bisimillah inchallah ha wiyata ɗum min ceerdi kikiɗe hanki garde dental ngal ewa mi fini subaka joni 9h o mi waɗi jaabol ngol to dental to kono mi tellinani saabu ko min wayno mi tellinani mi waɗi jaabol ngol guiɗe 9h mi kali ɗum ɗon joni noon mi ari hoɗum gardiɗo mbammi vocal mbi uddunam dental ngal mi waɗi yewtere nde beela mi heɓa tellinde yewtere nde dartin yimɓe haɓe mbawa heɗade audio o vocal ngal woni hedde mintaji 30 e quelque 37 walla hedde hen 37 seconde 19 tawi ala réseau jamil Ahmad Sow admi goɗɗo on mbaɗan ɗum vocal on wayta kañum ha joni natan réseau saabu yiyan ɗum taw nde o naati réseau kam gardiɗo wiya o halji tigui o jaggini fewi kono noon kamɓe ɓe kaali kadi hunde wonde firti bureau o kadi haali hunde wonde woni holi ɗum yomi tello tan mi haalde Amadou Hadi kadi yewtere weeri noon gasni mbi kadi yomi mbaɗ subaka ɗum hewdi bandiraɓe ɗum hewdi ya jooɗo daro jooɗo ala ɗum wonata oɗo ari kor ɓurti ila hanki mi waɗi ɗum dental to mbimi soɓe kawrani bureau o ala ko liggete toon ala ko fewat toon bureau o il faut hawra bureau yiilir kañum ɗo wadde dental so yiilirde nde fewani ɗo ngu toon o hoore ngu fewani dental ngal fewata no kam ɓuurimi andude ɗum o yimden mbimi mi waɗi ko kalduɗen ko ha paari mi ƴetti waktu am waktu jogorno waɗo to 11h mi waɗimo ga mi ƴetti ɗum ɗo mi waɗi ɗum ɗo nani ɗon vocal ngal nani ɗon jooɗi koye dental he mbaɗmi ha waktu o yona o yimi wadde so waktu o yoni ɓaade waɗi tellin ɗon kanko ara heɗo ko jaboten fof jaabo kanko mawɗo wimi noon mi o bisimillah koye padmi ha waktu o yoni dental ngal e soka waɗana info o eyo gar mi tellimi paddinmi minen jogor telliɗo vocal juutngal saabu koye dental e mbaɗmi ngal kono noon koye dow ko ni ɗum mbaɗirmi ko dokkaɗo yamirore yum waɗ komi dokkaɗo yamirore mi telli kadi garde dental ngal kaldum wona goɗɗo eyo nde tellinomi ngal goto e admiji ɗi ari itti goto e admiji ɗi ari itti ngal joni noon audio on mbaɗano toon itta kanko woni oɗo audio bisimillah aɗa wawi heɗade audio o ko 37 minutes ne fayi seconde aji 19 keɗoɗa ko haala hen ko kala mo nan ɗon noddama toon ballon kam nodduɗum yo ar wonmo noddumi toon deba e ballon kam noddudemo no barakallahu fikum wa jazakumullah khairan inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أندرا المسلم
dental meɗen ne wi'e sunna gaarel mehrud on calminama e kuuɓal ila garde dental ngal hono Demba Dawuda Diallo e wallidiɓe makko e dendagal musidɓe julɓe tawaɓe ɗo calminama te julɓe goni foof calminama sal islam noon bandiraɓe musidɓe on gandirɗon ni ɗeɗo balɗe o khasatan hanki yewtere wonno ɗo e yewtere hakkundam e Mouhammad El Hadi Diallo mo Mali ko fate lamɓe ɓen firti ko fate lamɓe laamiɓe julɓe walla lamɓe julɓe mbiyen wonde yewtere udditirande aya qur'ana ha kaalowo ko fate umara wonde yoɓe ɗofte e ɗoftare Allah yoɓe ɗofte e ɗoftare nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum wonno yewtere yahannon ɗo hanki no gandirɗon ni joni noon ay o woni ɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi suratu nisa to ay 59 يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا هذا آية شق آية ونفسر إذن وني تقول هور آية يا أيها الذين آمنوا هيرتيبوا أولي الأمر منكم وأولي الأمر منكم ون محل دباء ونسمون زبون أفير أمراء ونم هذا جوني نون نغندر دوني آية قرآن سو أدام آية قرآن تلنا كوني غير صلى الله عليه وسلم يمرا سبحانه وتعالى تلي من يلادو يمبو أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه فرت بيان نلاد كان يفرت أنت من قرآن سور فيرو قوله ولا كفيرو حالة ولا كفيرو حالة يقول فو ولا هي قرة أشير نون بامرتني كم بأندو نوب أربير تاو نوب بوقت نزول كان أربير من لا شر يعني عند أسلوب أربير فو عليهم كو إتناني بفلاس منو من غندرني فيرتي كون فاني تاهين كونو من غندرني جنون آج قرآن جوجي كو جيبو تولي ابتدائية ولا جيبو تولي تاكو سبب نزول ساج آج قرآن جيبو تن أرى الدنيا واج تاو وانا هون كي وانا هيبتي إن جيبو آج قرآن جيبو تاو على سبب ودي آج جيبو تاكو سبب wada ko kew ay orano jippo hen e ko nande de geɗa tan ko natata sababu nuzul ayya wadde noon kala ay jogiiɗo sababu nuzul e kala hadith jogiiɗo sababu wurud ɗeɗo geɗe ɗiɗi sa ɗiɗi famde mana aya on walla hadith wawa famde mana o gongon sana ganda sababu nuzul o sababu nuzul o ko ɓe mbiyata ko umumul lafd o kañum woni ictibar wona khususu sabab kono noon sababu o koye nen toon naati dukhul awwali eyi en mbiyani sababu nuzul o haaɗi tan koko jippani ko tan gasi goɗɗum naati tan ala ɗum woni seerna mbiyatma al ictibaru bi umumil lafd la bi khususi sabab tasketeke lafd o ko am wona ko wiya jippima e mum ko wona ɗum tan o haaldata kala ko nandi ɗum fonati woni mana harka kono noon kam ma andu ko jippi e mum ko kay ɗum kanko dukhul awwali aya jippiɗo ko fate umara mo sababu nuzulum woni ko laamɗo amir haaldeteno walla wonko amir waɗno walla wonko laamaɓe mbaɗno ha aya o jippi ina yamira baatu wulatil amre e umra en kay naati aya o kam dukhul awwali wadde noon seɗe pira aya o
seɗen jogori famde maana ay o kay gongo tellinen mbo e place makko asli o gonen yiilade geɗe goɗɗe potoje nadde heen ƴeewe lafdu o umum makko hoto wertoyto hoto yettoyto darako umum o hoko suddata hade nden ganden sababu nusula mamin famde maana ay o tigui rigui ganden koye natata hen e ko natata hen aywa ɗum fonno wonde yewtere nde saabu yewtere nde ay o ko arabere woni ɗon qur'anan arabiyan eyyo min kalami ko pular alhamdulillah haadi halta ko pular amin so jangi ay o tan wi oɗo ay jumla subhanahu wa ta'ala wi e ɗum ɗo noon alhamdulillah haadi wi ɓeeɗo min mi wi ɓeeɗo laamɓe woɗɓe hannde laamiɓe leyɗele julɓe laamɓe yiyeteɓe ne juulana koora ina kajjuyana mbaɗa ɗeɗo geɗe no mbiye la ilaha illa llahu ina maha jamaji ina gacca jamaji goɗɗinama he ɗum ɗo ina uddita aljumaji ina uddita duuɗi ina goppa duuɗi kadi ina guddita hayɗe ɓe gona kamɓe guddita ɓe autorise yo uddita qur'an ina jangine eɓe juula id eɓe juula jumua eɓe juula fof ɓeeɗo fof ko laamɓe juulɓe koɓe jogui e goofi fof ɓe mbayi tan kono ɓeɓe laami ɓe mbayni saabu ɓe nan jogui goto laamaɓe ɓe ne mbaɗi wuyɓe ne mbaɗi zinoɓe ne mbaɗi fenoɓe ina mbaɗi biddiyankoɓe ne mbaɗi fof laamaɓe ne mbaɗi fof mbaɗi tablir mbaɗi ihwan muslimin mbaɗi ashariyankoɓe mbaɗi maturidiyankoɓe fof nani hen ɓuuri bonde goofi aqida ɓuuri bonde goofi aqida ene mbaɗi bid'aji nan toon ha heewi bid'aji mama ene bid'aji fofof manne nder laamaɓe ɓe laamaɓe kayen goni laamiɓe laamɗo hay goto ardani e baade wona mar balli noon ɗo tigui mi jibina ɗo mine ha ko wuura ɗo ko ɗum tan ɓe guuri eyi on diine fina tawajo tan aɗa waɗa hen hunde aɗa acci hen ko heewi on tan woni ɗon enen fo nandi eyyo wiyama ay ono nawora le nagel lamɓe julɓe fof mi wi'i ko sunniyankoɓe ko noon mbi ko ɗum woni faamu mumen ko ɗum woni faamu salafu salih ɗum woni ko selli ko sikkala hen hamdulillah adi wi loppet ɓeeɗo lamɓe kay ngala hen lamɗo mali oɗo natata hen o kañum ko tagut mo Mauritanie o natta hen mo Sénégal o natta hen firti lamɓe firti ɓe godani tan waɗi o haalani natoɓe hemɓe firti koɓe godani joni saabu haala ala fof ɗo waɗi misal ko wayno kaari ɓeeɗo natata hen e woɗɓe joni ɓe ala fof teskima waɗi misal sana o deɗno tan e o yiilo signude a suusa hunde a woppa tan a suusa woppa e o wara dande ha ɓooyo fellito dogata hen noon wa fof ay on jogui sababu nusul oɗo aya hadith onene Bukhari jangguɗum sahihayn Bukhari Muslim hadith Ibn Abbas e noon ko ɗum woni ko garat tan inchallah saabu yamirore iwri kam to idara to iwri kam to idara to wonde Mouhamadoul Hadi min ko rewi ɗo ko mi heeɗaki ɗum ko rewi ɗo ko guila débat o gasi e ko rewi ɗo dental ngal mi telloto nde mbiɗa naata e maggal nde mi itta o joji ɗi yo mi soyno tan mi soyno hay tuɗi kaaɗi mi yalta mi yaha wona wonde mbeɗa heeɗo ko haalteɗo ko saabu ɓeeɗo wullaɓe ɗam e ko wiyete ko sernaɓe ko wullaɓe ɗo ko fof ko mbiruji caggal lamma gonɗi ɗo kadi eɓe gandi fenade ɓaɗere kurumde Hammadul Hadi feñin hanki gacce ɗen gacce peñanɗe ɓe hanki ɗe oɗo deba mbiyata addu tan firo kaari tan ko firde oɗo ayronke a wona addu sababu nuzul oɗo ayronke a wona wona o majji ɗum eɓe gandi ewo andi hadisa ewo andi eɓe gandi o horaki yitode fir Ibn Baz hay internet makko mbo jogi mbo connectorto o e wawi yitude fir Ibn Baz nan jiño addama Ibn Usaymin ɓeɓe o namna foof e wawi yalta ɗum ɗon hay so ala defte muɗum eɓe gandi ma hadis o Sahih Bukhari so ala jungo makko ne mata tafsir Ibn Kathir nane jungo makko walla nande gueɗe goɗɗe hadisaji nani toon walla hadis o nani toon walla hay internet on so namni ɗum haalama okkumbo ƴiyal hadis o jangga ɗum eyyo o ronkana tan wiya eɓe laaɓa ko kulɗo addude ewo andi e hoɗum ko tongi gonɗon ko callalle ɓandu maayi dande maayi ha ɓooyi e min ɓaari tawi waktu ɓaargol fotani eru ɗiɗi min dokkano kaari o anno softude haala e debanin haalano eru sappo e joni wi kañum hanti ɗum ɗo juuti ha ɓooti kam yeehi ɗum hanti hujjaji ɗi keewi hujjaji keewal kay taw wonkinima ka wonani namdiɗa ka jogaki kono caggal ɗum arti e dental ngal yen taw caggal ɗum nde ka arti e dental ngal ndeke caggal ɗum kadi caggal ndi ɓe gasni nde o artino dendore wadde woɓɓe coorma cortuma ɗum nde
o wino ala taadi o yehi ɗum ɗo de ɗeɗo gacce ɗo keɓɗe ɓe hanki ɓe ngannduɗaa hay tufan wa laɓɓinde mbajjuji an ɗiɗi fof so pawa maɓɓe hatta ɓe siññide ɓe ngerta ɗum mbiye ɓe cuddiri welelele ɓe kibbin dental ujuji temedde hanki telli ɗo temedde ujuji sa'aji waɗa arta e dental ngal mi soyno ɗon temedere fawde hade ɓoddide mi naata e nder dental ngam soyno temedere fawde ɗo windi ɓe dow ɗum ɗo ko musiba temedde hanki telli ɗo ujuji ɓe ñaayi kiini ɗo ɓe ñaayi wullut tan mbele hoɗum ɗeɗo gaccene majjintaɗe gacce ujuji ɗi nani ɗon mofta inchallah ɗi mayata ɗi majjita ɗo ɗi gonata haade Allah haji ɗi jaltino dental ngal gari corima aduna o huuli ha woni ewo andi ko woni hen ewo andi ko fenade o wakki o andi firo ngoɗo ngo firi o heefi ɗum koye ngaali makko e ngaali hono makko noon jingoɓe makko e tenoɓe makko foo lummininoɓe caggal ɓe ene tenanamo enen gandi so dokkimo nduɗo sawru ko sawru makko kanko fireteno o lela so dokkitamo goɗɗo tongol kanko ɗeɗɗirteɗum ay ballitani boye ɗum so wiyama tan addu sabab nusula o yaha wona o wiya yaqudukum bi kitabillah yaw o taƴoya jumla e nder hadis hay on hadis waddata ɗum foof o taƴoya e nder jumla hadis goɗɗo o wiya yaqudukum bi kitabillah ɗon tan jogiti yaqudukum o andi oɗo hadis o addimo e yiwa o heɓat ko qawdira kanko o heɓat ko ɗoyra tigui wonta tago dabbugol walla faram o ɗoyre kanko haali garam dande maayi o yurmi kini o yaafini waɗi gueɗe ɗe fof wonno ala ko woni toon ya hoyno membu yon yiilo hata uji ina yiilo goɗɗum wiya bonniɗo waɗi ɗo hata waɗi ɗo ɗum ɗo oɗo so artini lefnoɗema jaafoɗon ndema ɗum ɗo ɗi jaɓa fendema ina artini yaafno aɗa andi ko jakde woni ɗo ko jakene yonko o jaaki ɗum noon kanko nelal are am yo haalande nde are am immade hoɗum immi koye bureau e ko noon mbiyam immi koye bureau wonde haadi arti dentale ñalama holli kañum ɗum tan joguino ko haaldano hanki ɗum tan jogi ala goɗɗum firtide mbawi o tokkanoɗo hannde on waɗani gasi vo kanko gasni ha laaɓi o wi ko salaf makko wino wona ama so idimo e ngal gueɗal ida gasnude kay ko wonno e sasa mum ha laaɓa on idinomo ngol kommol e kanko ma taw wi o gasni ɗum woni koye joguino eywa e fooɗa to woɓɓe gaare jeddi hadisaji gaddaɓe gaare jeddi hadis cellude fof firtene yaada e toɓɓere kallane e joni noon wadde inchallah en garat bayyinde joni noon haade ndiyan e haadi kañum débat mu uddi gasi waɗa e hunde o dogi débat hanki guel waktu gasani o nogguitimo caggal ɗa ha jaami o tellima ga woni wadde ɗe mabɓe coorma cottimama e sewo o wino ala waktu hanti o yeehi eyyo o holli o gasni ha laaɓi ko joguino ko ala ko joguino ni ala ko joguino ko kon fefinale tan wonno ɗon so wonti tan débat ni dental udde namnale jaabuwol a yiyat ɗon caafe nangue ɗon jeeta caafe nangue ɗon bidiyanke yiyata koode jollor nangue hoore kelew jomum yiyata koode yi koode ñalawma amma so wonti dental tan wuku waku goto fof tello banggue mbino ɗon jogui ala taafo a yiyat ɗum ɗin tello mbino ɗon ala taafo a yiyat ɗum jogui ta ina tello e ɗum kam eyi ɗum noon gandiron noon noon bandiraɓe deba haadi uddi on kañum ala ko jogui uddi e o heppa joni tawi o itta change ani ne wano e heppa ko sowonto uji jam ɗiɗo taw are majji kadi wonede e waɗa radde ay ɗum yiiɗi mogginat to tan kala gaw ara fawdo hen a bonniɗa waɗini kono son kuccodiri joni ɓandu ma yato yafnoma tampinorema yen joni dental uddama tan on woggiti moɗi laaɓdi nayyi yen joni ɓandu ma yato wima neɗɗo de ko insan tan neɗɗo de ko noma jaafoɗon ndima mbaɗon ni eyyi joni hantimi ala tan ɗo juuti ha ɓurtimi jogui ha juuti a jogui ɗum amma so wayno ɗum yi goɗɗo yehi ɗum mbaɗo he raddu ara faw hen o joyi mum ha heewa ɗum kay wawi ɗo yo Allah faam il muhim deba haadi kañum uddi melew eyyo ala ko jogui hay bekka wi kadi gasni fo kamɓe mbi noon kamɓe mbi noon non so yeddi tami addunamo mbiɗumi noon ko laaɓaɗo wi noon inchallah ɓenno mbawi yittude ojuji makko gadda eyo joni noon e goɗɗo ko wiyete ko Oumar Diallo Kaay on tawi ne paari o namtono chartieji laamotoɗo bisimillah on mbeɗa bismiɗo Oumar Diallo Kaay
walla Umar Diallo kaay walla fof mbiya sa wela mbaɗa kaaf walla khaay kanko tigi o namtano charte wi ko namni o ronki jabol aha eywa on ina nodda e débat namnal jabol dem dental guddigal ni yeewi noon Umar Diallo ni yeewi noon kono madame aɗa jogui pucci machallah a jogui puccel daɗel ewa woni dow keeci magge so tawi ka famani teppiri tam de boni ɗum noon bisimilla aɗa bisma Umar Diallo on bisma adda Ibrahima Sall bisma tan on ko defe on suusa a mettanani maddi débat kuccodiran suusa aha Amadou Sow kañum ɓe kaldin ha wi gasini on kañum gasinino fof mi serte mo eyyo oɗo Ibrahima Ba kañum takfiren kañum suuɗaki moggaki hay joni soni o tello dentale o tellino o jooƴi e walla bindi kam yii hen inde Shinqiti e haal ɗum ɗo e haal ɗum tabdil istibdal walla ko nandi degen soni bindi ɗi kam yi o jooƴi makko nde tellinɗo Ibrahima Ba oɗo kañum takfiran ko keforɗino kañum wi ko keforɗin lamɓe ɓe oɗo kañum suuɗaki moggaki joni o suuɗi tan ko to woni eyyo joni noon beelino dago bayade lamɓe kefere kanko mboni bayi Alassane Ouattara aha mboni bayi Alassane Ouattara de mboni ha Abidjan ha nder Abidjan hoɗi kanko Ibrahima Ba nder Abidjan oɗo mbo wiyata kefere e o bayi ɗum beele bayade kefere no dagi ko Mauritanie yama tawi jogui kayitaji Mauritanie beele o bayi Mauritanie beele bayade kefere no dagi oɗo ɗum woni ko namnete kam wona kanko yawti yettigire ɗuma to kono kanko wi koɓe hefereɓe ƴessi wi koɓe ɗofta koɓe hefereɓe joni noon bayade kefere no dagi walla dagani andi aɗani bayi Alassane Ouattara aɗani bayi hoɗum lamɗo Mauritanie tawi aɗa jogui kayitaji Mauritanie sago asli o ko Mauritanie jeeyaɗa hay siko luttuɗo eywa on kañum a haala ala ɗon ko waɗa ɗo welelele ko foof on kañum haala ala kam on kañum suusa tan yaade haɓuyo boni jooɗi nder guure e homta woɓɓe eyyo kono kanko wi ko kefni lamɓe fof koɓe hefereɓe eyyo e bayiɗoɓe noon ganduɗo koɓe hefere bayiɓe on noon oto diini mum heedi ono diini mum waɗi Ibrahima Ba kamɓe mbiɗa koɓe hefereɓe eywa ewo bayiɗoɓe ganduɗo keddi hono ma an ganduɗo koɓe hefereɓe aɗa jogui bindi ceerno manggal an mbiɗo koɓe hefereɓe aɗa bayiɓe keddi ɗum hono amnorto ɗum hono amnorto eywa nafanno ko jungo ma naata e jungo koreji ma wonɓe ladde ɓe pawa ma ñawoɗe ni am mbiya ɓeɗo ko hefre ni kadi aɗa bayoɗe bayade kefere kam hono worata eywa no yo koreji ma payma jungo e kollami ñawore ma an nde ñawetɗa iya ɗum waɗi Ibrahima Ba kañum haala ala ɗon oɗo kañum so ñoolama watta ko ƴettade yummiraɓe yimɓe e taniraɓe ɗum woni Ibrahima Ba o noon mbo andan ɗum yo andu kadi ko kaffirde ko kaffirde gasi alhamdulillah haadi woni mbiyannoɗon moggitoɗo kañum wiyani he wi tan so kefraki soynama ɗon tan ɓeeɗo ka en jeyaka hen ɓeeɗo ɗum ɗo ko o woni kaldeteɗo wadde noon Ibrahima Ba kañum noddaka o kañum ko keforɗin ɗo ɓeeɗo heforɗin ɓeeɗo yon noon oɗo kañum kadi yo jaabo toon tan haala ñawore bayiɗo kefere ganduɗo ɗo kefere ha bayimo kadi wi ko amir muɗum e on holi ñawore mum yo jaabo toon ɗo woni ɗo o jaabo Abidjan o jaabo e vocal ma aduna fof heeɗa inchallah mi henni hen ono wiyete denɗi ko wiyete Seydou Diallo on kennimi yo addan men e jaabol makko ngol inchallah saabu kamɓe gondi Abidjan hande ga kamɓe gondi ɗo e on noon on jaa Oumar Diallo noon kañumen nodda Oumar Diallo en nodda to wiya o lumminode o noddin ɗo déba o noota o doggi ko faate hoɗum Mad Khaliyam Kagal o meeɗi nodde déba ciftore ɗum kanko Oumar Diallo mo kayo meeɗi noddudemi déba o doggi walla taw noddimi o doggi ele muhim o doggi déba o huuli ha woɗɗi o wino somi ari o hollami ha lamami holluma kami andami ewa mbi ha joni ko dokku ko jadnoɗo e jappe o dokkide jappeje tarfeje joni noon so wi andude chartiyeji ɗum ɗo ɗum tawi koye ɗum o nototo dental Mad Khaliyam Kagal ina woodi yo noto e ɗum bisimilla waɗi bismima tawi ko hoɗum ko na wi ko horima jabol mum chartiyeji poɗɗo laamade o namnima o namni horima jabol yo noto e ɗum kadi en noddimo déba dental guddagal noon kono noon wadde puccel makko tan ko ƴakkina so wi ko famani yo suuli yogo hendu teppiri tamde bon e ɗum noon e ɗum wonno ɗum haadi kañum e waɗama courwa boɗeje nan to haadi ko dofe suusa hay batte kadi ko pefintoɗo kadi kañum firtanta hoorema Qur'an ndeka eyyo
sabu suusa addoji firoji serna ɓinne hannde ete andi tuttawate suusa addir sabab nuzul ina defte ɓurɗe lollude defte hadithul bukhari en e ko nande ɗen ge defte ɓurɗe lollude defte tafsir ibnu kathir en ko nande ɗiɗo hadith o en tawaɗe ge ewa andi hade makko yaade Qurtubi en e mufhim ganduɗa wawi taw soni tan koye internet tafsir ibnu kathir ge ɓuuri ɓaddade mo wadda sabab nuzul hade makko yaade to oyto yo haaloy to ko namnake imam Qurtubi wi to mufhim to hade mufhim ko addami sahih bukhari tawalla tafsir ibn kathir gadnami sabab nuzul o eyo bandiraɓe ɗum wonno en ɗo joni en garat aya o inchallah jogi sabab nuzul sabab nuzul aya o ko hadith en kaali hadith o ina defte celluɗe ina defte goɗɗe sunan oɗo hadith ko hadith ibn abbas radiallahu anhuma وبي بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية واستعمل عليهم رجلا من الأنصار فلما خرجوا وجد عليهم في شيء فقال لهم أليس قد أمركم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تطيعوني قالوا بلى قال اجمعوا لي حطبا ثم دعا بنار فأضرمها فيه ثم قال عزمت عليكم لتدخلنها قال فهم القوم أن يدخلوها قال فقال لهم شاب منهم إنما فررتم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من النار فلا تعجلوا حتى تلقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن أمركم أن تدخلوها فادخلوها قال فرجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال لهم لو دخلتموها ما خرجتم منها أبدا إنما الطاعة في المعروف أخرجاه في الصحيحين رواه أبو داود عن ابن عمر رسول الله كنا ندرك نويته أول حديث قلنا صحيحين دفت قلت أول سبب نزول آية قرآن نودي ابن كثير لأدي تفسير آية أدم سبب نزول أدي حديث ابن عباس البخاري كذلك دم حديث هنا وند روى البخاري عن ابن عباس وأن قوله تعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أولي الأمر منكم قال ابن عباس نزلت في عبد الله بن حذافة بن قيس ابن عدي إذ بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية إذ بعث يسأل البخاري يا وكنا ندقى دون سبب نزول آية أوكو تلك أو الصحابة تدون يوني قال في الحديث وبي بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه سرية سلكون واستعمل عليهم رجلا هو نومي قوتو يوان أمير كونو يون واستعمل عليهم رجلا من الأنصار أو رجل جاكو أنصار ينكو ولي مدينة بين بن أنصار ينكو وقتني لا دندن يود ون بمدينة بن أنصار أرب بين بن مهاجرين يونون فلما خرجوا دب أوري تم بنجح ونكون وجد عليهم في شيء ومتى ودي كو بمبدي ومتنني وسكني كانكو أميرا من وجد أوري قال راوي أوي فقال راوي أوي كانكو أميرو وني فقال لهم أليس قد أمركم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تطيعوني متن لا يمراري مو يون أفتو كانكو أميرو بيبنهم قالوا بلى بيوم أو يمريكا قال كانكو أميرو بتوي عزمت عليكم لا تدعون يافرون اجمعوا يافرون أطيعوني متن لا يمراري يون أفتو قالوا بلى بيوم قال اجمعوا لي حطبا وي تينني كم لد من لا يوم أفتو لو تينني كم لد بتينني بتين ثم دعا بنار وي سفر ولا جينغون هدوم يهب فأضرمها ولا نلاني جينغون سفر يؤد فأضرمها وهبينك ولا وهبي هدوم كنت هناكم بعد فأضرمها فيه فرته بسفارة أو اللي فرته بلا ثم قال فرتوين
عزمت عليكم مهارني صوبك الدايسا كان ونقاجر ما يبته لا تدخلنها كما ناتن الجد أنقلت ناتي مقال قديم سومي هدم وانا في جرد يو مسيداك ألاكو قوان ناتي الجد أنقلت قال كان قرأوي فهم القوم يدخلها بدي بناد يها بدي بناد الجد أنقلت قال رأيوي فقال لهم شاب منهم تان سكو غوت ساغات غوت إنما ويبه إنما فررتم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الناس ونون كدوكني مون كون جادون تنلات فيرتي ناتي دون دين دوك دون كو بوني جاينغ كو جاينغ دوك دون دum nani mon دين جاينغ دوك دون لما دون ناتا جاينغ كو nani mon دين هو كو دوك جاينغ وي فلا تاجل جون نبتم وتكمل حتى تلقى رسول الله يهون تنلات فيرتها كوتن نام لنلا كبار فإن أمركم سؤالنا مني ما يمريم أن تدخلوها يؤنات مج فادخلوها نات قال رأيوه فرجعوا بنقرت إلى رسول الله فيرتين بنقسمكم بعد أنكم بنقرت مدين أيوه فأخبروه قال النراد قصة فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم يعني لو دخلتموها تايرنا أناتين مج يتينج ولا سفر ولا سفار ولا جاينج ما خرجت منها أبدا أنقنت يلتو دي أندر مجها أبد أنقنت سنات أنقنت يلتو إنما الطاعة في المعروف دوفتي أمير ولا دوفتي كوي معروف وأنها منكر يا من سبب نزوله من سبب نزوله يا جوين أراكم من دوغير سبب نزوله كهو جمال نال دو كيما سبب هذا أمير ولا ساباج له ko nelaɗo wi yamirore makko kanko amiro ko yamirno ko soɓe mbaɗino ɗum ɓe naati e duɗal ngal ɓe gonta yaltude maggal abadan firtiɓe ɗoftimbo koye munkar ɓe mborama koye nder janggue ɓe keddoto abadan ete ay o tellim kadi aɗen ina wiyi yo lamɓe ɗofte firti yoɓe ɗofte ko wona munkar hay so jomum ne jogui munkar yo ɗofte gueɗe ɗe gona munkar goɗɗe ɗe fami ala ka joni ko oliɗamre min ko ɗoftuɗeɓe kala ko wona munkar ɗum woni ko sunniyankoɓe daba yo jippi koye hoɗum binoɗo yo ɗofte munkar yiɓ mucali ɗofta ɗum e munkar ayo jippi kanko amir on yo ɗoftima ɗo heddi wonde amir ɗo ha heddo ko wona ko ha heddo ko woni ko munkar ɗum o ɗoftetake hen goɗɗo ɗoftetake fami haala ka joni eywa ɗum woni komi doggata ɗum ko mbiyata ko ɓe gan jogui munkar jogui ɗum ɗo soɓe gaddi sabab nusul o tan mana ayo laaɓa cer anda tigui lamɗo oyan naate hen o yana naate hen o yana naate ɓe fo ɓe naate hen إنما طاعة في المعروف تم دوفتتك معروف كونك وانا معروف كون على دون دوفتتك دون كان يمدون كونك معروف دون منكر كونك منكر دون كان دوفتتك ودي نون بندرا مسلم جول لام الجنة الجمقل لام ما ولا جنة ما ولا جمقل ما وانا دان دبو kamɓe ɓe jogi hunde heerinde ko jidane yimɓe woɓɓe ɓe wat feere jarsa ɗum janga ɗo laamɗo kañum mbiɗen ahkamuji ɗima mbiyata ahkamul hamsi ɗi nayi ɗi fof so yamirima ɗi waɗɗima ma wadde tawi aɗa waawi waɗɗima ma wadde tawi aɗa waawi joyɓel ngel tan woni so yamirima dagota ko mbaɗa ɗum woni munkar ɗum woni ko gollata keɓa bakkar ko heɓnata bakkar ko so yamirima ko Allah waɗɗinno e ma ko nurun ala nur kay koko farano e ma aslan ɓeydima ŋerde sabu lamɗo yamirode lamɗo ko wajibu yanti yamirode Allah wonno wajibu ɗon aslan Allah farlino ɗum dow ma aslan so yamirima ko yiɗan ɗum ɗo ko mustahabu tan wonno ko mandube wonti wajibu dow ma fawade yamirore makko nden so yamirima ko dagino wonti wajibu dow ma so yamirima hay makruh ko wajibu sabu gollude makruh ala bakkar wadde yamirore makko nde salade yamirore makko nde kabu kayri ko nde wajibi ene waɗi bakkani wadde ko gollude ɗum nde hirti ko harmi ko ɗum tawnugo yefte o kadalika jinnaɗo ko noon joom galle ko noon waɗe joom suudum kadi hay ɗum ala sen ganden ɗum eyiya ɗum noon innama taatu fil maarufi ɗoftete ko woni maruf wona munkar ko woni maruf aksi mum ko munkar woni ko heɓnata bakkar kala gollata keɓa bakkar firti ɗum woni munkar ɗum woni ko harmi
ɗum neɗɗo ɗoftaki hen suwat ko waɗi sahabaji yamiri yo ko goɗɗo yamiri ko wawi wonde fof aha wadde oɗo amir ganda kay woni sababu nuzul o oɗo sariya oɗo kon kay woni sababu jippugol oɗo aya oɗo ko amir nelaɗo tigi nomin mo waɗimo amir oɗo kon te mi jeehi ha ladde o yamiriɓe nde o yamiriɓe e nokku ɗo tan place qissa o tigi rigi o yamiriɓe ɗon gueɗe ɗiɗi walla hakke gueɗe tati eyyo ayi ko woni ko maruf gueɗe ɗiɗɗe gonɗe maruf ɓe ɗoftimo hen gueɗal gongal munkar ngal ɓe jesti ɓe cali ɗoftade nde ɓe kori ɓe kalan nelaɗo holli soɓe ɗoftinoma ngal ɓe mborama hako yamir ɗon tan nokku o yamir ko yoɓe teeno leɗɗe ayi ɗum ko maruf ɓe teeno force ɓe teeno eyi o yamiri yoɓe gadda safara sabu noddi safara yo adde firti wiya yoɓe gadda ko huɓɓete huɓɓirte ɓe gaddi ɓe gaddi amir wiide yon teeno yon kuɓɓu kay kam miijaki huɓɓede ko yoɓe naaten kam ayi ɓe gaddani mbo huɓɓi ayi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗoftimamo hen kono noon yoɓe naate duɗal ngal ɗo ɗum kañum wona maruf ɗum kañum wona maruf hay ɗum ɓe cali kadi koɓe cali ko ɗum woni sawab ko wajibo ɓe calo ko wajibo ɗum ɓe calo hadith oɗo hadith o nan sahih Bukhari tongode hadith ujunnaje 4,584 to Muslim to hadith ujunere 334 sahih Muslim يا تفسير ابن جرير الطبري ابن جرير الطبري هذه هركة ابن جرير الطبري جزء جاتت يا تفسير الطبري أيوه سيرنا بيرو كاليهن إما أنا أيوه مفسرين فيرتي وانا المتنجد هن يدون سبب النزول وحديث سبب النزول أنا سيرنا بكاليهن بدري يوني تاني جلس ابن عباس يقدمون سبب نزول الآية جنون الخوارج كان أصل آدنيات كان جد ابن عباس جد طب آية يجون سوي ابن عباس كفرا دون كفر بعد جوم سهادي تاني وين أنا كهنيون فدين يا ما قد أرد دي ما ابن عباس وي تجوم وني مبتل تيجي كمان الذي نلادي نص يا عبد الهادي كيان ما نص وعندك فيرتي نص أمبيرا بيرو لام بتاين نات أمبيا بنات تاين كدي كود نص هو تبغون نص صحيح أيدون إند مري آي ولا لام أمي أيدون إند موريتانيا ولا سنغال وتنص ولا أيدون نص آي أو نص كوي أمرا إتاني شرط هاي غوتو إتاني لا وأولي الأمر منكم يوين نوي أمي يكون نص والنبي ما يكون نص هي شرط يو عنده يانم آية ويك يقودكم إنه ودي ودجوا الحديث ودجن حديث يقودكم بكتاب الله هاي ودجن حديث يقودكم بكتاب الله استوامك حديث سل أو بري ولا حديث سل ولا كنا صحيحين وأيتون بري مسل لا المستعان يا الله فاك براني مسل كاي تاني كلور الونو تاني كلور دنوي دي لوراني كون تاني كلور دنوي وهذا وهذا تراجع بوري جوجاد بوري سلت هو سبب نزول كا يعني إذا فيرت آية كي كما أنا آية كي كو سبب نزول كا كان يقول فيرتت هذا ديان كي سبب نزول فيروج مفسرين ابن جرير الطبري سيرنا أبو حيان سيرنا ابن تيمية بيفوكالي في أولي الأمر يدا جولنا ده كان فيه تفسير ابن كثير يدي من دقيقة تفسير أجنان دول تفسير دول mera ɗum kumpa ɗum kumpa kamɓe haala ɓe kumpaki ɗum noon ɓe dagat wonde ɓe gandi ko fenade ɓe jingan ɓe jiiɗi ko bomde woɓɓe no ɓe dogiri ni ɓe mbawi hulde laamuji ɗi kono ɓe jiiɗi woɓɓe kayen kay yo gimma tan ne kaɓa e laamuji ɗi ɗum kam ine welaɓe kamɓe noon ɓe mbayni was parde haɓɓe ɓen fof neɗɗo wima ɓeɗa lamɓe koɓe hefre jooɗo kadi ne bayi oɓe kañum yiyano ko gonata sa bayima keferaji kono ko gonata hoko gonata aɗa jooɗi nder abidja hay hande ko ɗon gonna a jogi 00225 aɗa wi ɓeeɗa fof koɓe hefre ɓe aɗa bayi ani téléphone ma aɗa bayi ani abonnement ma ɓe fof ko kayitaji ma binditoriɗa aɗa bayi ani vélo ma aɗa bayi ani galle ma aɗa bayi ani compteur ma courant ɗeɗo gueɗe fof aɗa bayi ani lamɓe fo nani hen gara mbiya koɓe hefre
ewa bayiɗo kefere joni kañum ko wonat ko musaylim nuli ana wonata walla ko wali min awliya illa walla ko salih min salihin bayiɗo kefere mbotirde ko kefere bindima ko lim jomum kefere mbayoɗa ɗum ko amir ma ɗum nande Hammadil Hadi kan wona kan kay Hammadil Hadi Diallo kay mbiyan jaafa ɗum nande Cheikh Hammadil Hadi o wi lamɗo maɓɓe on kañum ɓe ga ka sharia teskano ko ɗumen aslan kono noon hersini ko o wi ko lamɗo makko o wi lamɗo makko o kanko sharia teskano ko ɗum ga aslan ɓeeɗa ko tagotaji sharia teskaki ɗumen teskano ko ɗumen ni ete kanko o teski on wi on ko lamɗo makko gacce mbaɗani e joni noon bandiraɓe musidɓe ɗum woni jinɗare to jiiɗa junnade feewi no ko fir'ayi ngo jonde wonde inchallah ko fati e tafsiraji sernaɓe ɓen inchallah min mbatta ɗum jonde lawol gongol joni noon noddaɗo débat Oumar Diallo so pari débat uddaɗo dental uddagal bisimillah yo nooto o haala waktu mbo jogui tawi hawri waktu mo joguimi inchallah min nanno pucci yo tawi joom en dental ngal jeeɓi tawi kadi ɓe jaaɓi ɗowde ɗum ha feewa ɓe tongodi yimɓeɓe e sharia kuuɗe ɗe ɓe lelni ɗe ɓe tabbiqiɗe ɗum kay bisimillah barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan min jarama no feewi